Assalamu alaikum la famille. Hare toujours ko balde micmac acteur guinéen de la troupe tole jama. Yeah. Hare toujours ko menga tika plateau no yewtu gollon. Yewtere seeda wonnude importance moja moja. Hare hidon andi ko sati ko no lati inshallah. Hare o artiste jome mak kuyate. Hare himo mari ko wawata anditinden sat ko dimanche. Dum ko honto e o radio sabu FM 97.7 hare makka kuyate artiste jome ngon o yahay sak dimanche don a partir de 15h anditingolen namuji meden futa jalo do ngandi futa jalo wona futa gere wona futa yawre do ngandi lenyongol ko mawnu ngol hara inshallah sak dimanche a partir de 15h mimmi gentoto radio sabu FM 97.7 hara mino yamirma mino yamiri beto mino yamiri bega mino yamiri bebaoga fopu ye gento radio FM radio sabu FM 97.7 hara ko artiste do men makka kuyate anditina en dengnyande sak dimanche namu meden futa jalo haya no gido andi namu men futa jalo koko feundi e ko feji hare ko dum wawa tan fiditaade der ton hare ko mawni non der ton peko.